Njamdi sappo ha jangirde famade lowol diga nder arrondissement Marwadi Daba dum wakkatire nde siwtare sedda e fukarabe burna fofo hucitani babal ngal dum filete nyamdu. Monsieur Amadou ardido jangirde nde hawtade kudiɗiraɓe mudum do wati hakkilo dow nyamdu nole kewɗe ko waddeteɗo e dum be kudiɗiragu ardido filoɓe majum. Président maɓɓe ɗon o ayna do roɓe ha min bo mette service cakɗo ɓe ya laara yamdu man ɓe fajira tawo to yamdu man walay to wali ɓe itta yamdu man to yamdu man defay boɗɗum bo ɓe itta debbo je mari salte bo o yeccamo ɓe huca ɓe yamdu mako to do a jo'ini yamdu ha lesdi do min jaɓata sey do table to table wala a sipata ha l'école amin. Filoɓe ɓen ɗo cembiɗini sharɗiji ɗin jo'inaɗi daga no nyamdu ndu defrete ha yotti ɓornance e kutinirteɗe. Hajara ardiɗo kawtal waddoɓe nyamdu ha jangirde famade lowol diga. Nyamduji amin min gaddata ha jangirde ɓikkoy ɗo min ɗo koca wakkatiji amin hala se waku min defa nyamduji amin bo min labbinan kujeji man ha min keɓa min terba to. To min donake min gari l'école bo tableji amin ɗon min ɗon be'iti bo be leppi amin totta kam to ɓikkoy gurdake bo min cervanan ɓe min ɗon cippa. Fodde goto fuf heɓa dungayere warugo ha jangirde ndi e nyamdu muɗum hani dosɗe goɗɗe ɗowtani ban ko jo'inama be jagorgal halfitinangal jangirle pamari e calɗi jamu hunde on ko ƴaɓɓatake. Ha l'école fuɗa ɗo mi hawtaroɓe tawo mi yecca ɓe règlement intérieur mi yecca ɓe yaha hôpital tawo ɓe yaha waɗa ɗerewol certificat médical ha waɗa certificat médical ɗo ɓe yamama examen jour examen je nyaw je tata ɓara ɓikkoy ɓe waɗa examen après ɓe waɗanome certificat médical to waɗi certificat médical ɗo ɓe soda blouse maɓɓe ɓe table wona propre yamdu man wona propre min ɗon ayna ɗum mi accata ka ta ɓe wadda yamdu je woɗay. Nder jangirde nde kuje goɗɗe ko hanino wallugol e hoytingol kuuɗe ɗe ɗum mari caɗele. Komin keɓata saɗirma nder majum ɗo halan jiyam wala to min servani ɓikkoy ɗo ha plaji ɗo ha min lalla sey min donda ha saare ha galon malla ha so min gadda ha l'école. Salndu diwalu siɓato woylako suklani jangirle pamari kayum fu ɗo wati hakkilo be calɗi muɗum pamari egal ardiɓe hewɓe. Gam mawɓe bo ɗon wara yimɓe délégation régional yimɓe délégation départemental yimɓe inspection ɓe ɗon wara contrôle ɓe laara yamdu man to yamdu woɗay to min bo min surveille ɗo ɓe sanctionne am. Jangirle goɗɗe kewɗe nder leydi Cameroun haɗi nyamdu ko filete ha nokkuje muɗum ngam faddugo fukaraɓe e aynugo jamuji maɓɓe. Rufau Baba Chouaria, Marwa, RFI. On tape une fois, deux fois, assis.